Kajja. Musumi hani mam tan ko musa kanko. Vita ko na gonga. Akun. Kajja sona Umar dal mo wili dum yaati. Bello mo artat. Te min don kom andude min so tawi ko mi desar wala mi desar. Umar mi sohlata dum ham heba dum. Umar mi jokota ka envie mom ha yetto kam. Hay dara hen min mi yiyan Umar ko wadi. So wini ar holoner artat. Minuit 1 heure. So boni bimam ko 1 heure. Do wonkinena. So ari hob so mi haali tan hor waram haal ari heewi haala. Te min ngummuto mi galle baba nena wi kam ko muñ kala ko mbawda tawde ton muñ kono mi muñi haminatti wawde muñji jin andude min so tawi min ko mi debbo makko walla min ko mi muñi ko mi tampudo hen kon an hanom kanko dawata min yo art walla dawata inero art min ko dum jimi andude jam gorda fadam set ton bodo fadam set mam noddir o say nen jodi sara mon ko yidi mon jimi yewtide mon noddir joni so Allah jabi ma kubde anna mo gono so na umar comme gandudo e mun sa dañi tawde mi do taami do sa dañani pada minam kan yewtide mo joni mam noddir hokkam minta didi mam noddir joni so Allah jabi kono ma kupara ginna dari ha jonna wona appel kupara watta boy ana wana série sel wala dum kal bismillah min ko jiri wadi ko kes et puis mi yidum do en mi manda ka jiddu wonde ko affaire mi anda min odo il faut waddu ma suka be tan jiddu wato waddi do ko afu woni di don quoi mbato ko yan hay nukko ya won ko yo afma won ko te keddorda balde didi kodde ma sama e law na he on demen balde keddorda kodde ma sama mo mbata ko afu ska mema gedel gotel wonde an a yara woni haaju ma neddo yara woni haaju mudum seet woni gede watnata hen ko vie privée vie privée no wodi ana vie privée ko wala dum ko wasse saw hadma wodinoyde halka hade juddi taw deme 5 heures sokol ciabi hani non dum e téléphone ton payanda ala ton payanda a lugar kam tan wala man totti ciabi kono mo jimi jodden seeda hande mi talani wadda ha ton batan nadde vie privée yamde ngomi do jidino barada mi yidde tay jinnon jippi set bada suwan ta kam suwan horam Umar mata anda neddo so tawi yi haw yettimo woni nokku mo foti helli feede wona jogade waare walla mawni kontu helli feede woni haaju mudum tan jogade imanagal te neddo so tawi kanko o humoni haw huttu ala yartam min ko jarami ko e ko jimmi yarundem ko dum jimmi ya nan nyande gadduda jum suuduma andu kala ko bannoda e bakkatuuji montama kono sa acci jum suuduma kadi a fiji nderul kala ko badda watte ko triple ko bindun ko winderno fo ko didi watta rewuma tinno e hoore ma jum suuduma ala ko manki dum kala ko wiyete debbo nene jum suuduma min ni so wonano ko seelabe hakkan kala nyen bidam ya mo kim dani ma tar kam damal galle mbar jam imbécile wadde am jonka la ko hanma joggu jum suudu an mi yimam sa ari gallam no dardata debbo mo ni welani kam ay non dardata rewbe wobbe ni ko sa opar rewbe wobbe ko dawo jum suudu ma dawol kam neddo wonta ton hamin wi en arta e der galle taw yim fofu dedim dawol ko won dum natti wonde dawol kadum natti wonde dewgal gacca neddo goto e der galle e der suud miijo hun fofu nen hen ha dum ga natti jarde dewgal afami tat a jono mbaada ni jahrande wonani jarda je jono mbaada ni jon ka jamin honno mbadanmi pattara ko so arti hande min wi biya yo hokke dane ma fara galle ba maya afami ko dum tan jimi andindem so way jaggudem o jagguma so wawa o accuma jaha afami kajja ni hebanani waddilo ko sey ko nena wi kam ko hen keddoto rona muñi kam ko yobi muñ a muñi wona mi jodoto mi muña kono piggal on fiima walla o fiyani ma
omo fiima mbeɗa andi hay fiide mo fiima par ce que no mbaɗani e piggal o fiyatma somi haali o fiyat kam ɗum no natti jarde ɗum natti jarde min de sa jabini kam so arti han mbiya hokke dande ma a faami yo rakke dande ma wona aɗa jaɓi konngol ma ɗi konngolam a kam sehilma de aɗa jaɓi konngol am wala jaɓani konngol am kajja jinmi ko yaro kam feere wonde ko wona yoro kam danam min de sa jaɓi konngol am a jagir kam min no kam sehilma a jaɓi waajam accum a faami accum worɓe no mbayno leydi par ce que oɗo kanko wona desowo gorko jowo ha mini walla inan e nder gal accuɗo debbo goto woni e nder suudu o yiɗama so arti kadi wadde hen piggal duk okkaramama jaam aɗa foƴere wayno bonni ɗum natti wonde dewgal natti jarde hoto galle bamma hen yimɓeɗo no yaha muñaneni so ari hande wimi yokke dande ma hala ni mbatta ɗo Erset wala hakkun meɗen ko woni enen picci enen mawnidi ha keɓɗen to keɓɗen ɗo mi resi ana resani ko haajuma ɗum resde hatta kam wadde min ko jimmi wadde ko ala en jadara hen en jadara hen ko an ko mbatta ko mbera yiyan hoore ma mbera ngelo ko muɗum holko woni dewgal holko woni dewgal dewgal tan ga woni dewgal woni dewgal ko timminde diine mum dewgal ko sunna dewgal ko farilla ay minen min desay komin mbaɗa min mbaɗata komin tomin mbaɗa min jahata hay komin mbaɗata komin cuuɗata kono an Oumar wondi ko hay suuɗata suuɗata guiƴam haalma ha ni warses haalma te ko mbatta a ñawat ñawna joom suudu ma heɗemi min kamɓe garɗa e mi tattare caabi kamɓe garɗa mi wawi haddema caabi ɗo ko enen ndendi ɗo kono jimmi ko ya andu gueɗel gotel ko mbatta ko moƴƴani ma moƴƴani suudu ma moƴƴani joom suudu ma moƴƴani ɓesgu ma moƴƴani hay amen minen sabu min gorko desɗo mi lugata ɗum caagal kono an ala ko mbawmi ma nokku ko nokku ma kono kadi hatta kam haalande ko gonga ridwana heɗor kam de sa jaɓi sa jaɓani hatta kam haalande te ɗum ɗo Oumar sa oppani ɗum kisi muusi joom suudu ma somi haalni ɗum caɗele kono il faut mi yodde bamma alka naafi kay alka naafi ko yiɗi fof noon won et puis min ɗum addanimi ɗo ko adduma ko haalɗum anini addi kam ɗo ko salmindemo mi haalnimama haajam mo aɗa wawi waɗandem ɗum bisimillah heɗa seeɗa an heɗami ginnani aɗa haala tan no radio bonɗo ni heɗɗo kam mi haala an waɓel ma en cohla jama sabu jara woni haaju mumen saɗa jogui gonga nawata ko jama wona wiɗno haalnan min gonga nanino diino kaso an ɓuftaki no wiyatama ya ɓufta ana juulata a wiyam juul an mbatta ko ɓuuri bonde an mbiyata ngeloɓe yiyata ƴongo muɗum heɗɗo seeɗa heɗo ginnani aɗa haala ngeloɓe yiyata ƴongo heɗo so mboɗo haala a heɗor ginnani an haala bisimilla mboɗo haala joni a heɗor bisimilla mboɗo heeɗi mbatta ko ɓuuri bonde ko nannata ɗo aɗa yaltina est ce que min mi meeɗi jooɗade ɗo min mboɗo waajo ma en gona gotum e boni ceerno haade ma waajaji neɗɗo goɗɗo waajo hoore ma en gona gotum min ɗum addanimi ɗo et puis moɗli kadi haalma kan ni fuɗɗo heelde arayma o e tumaɗam fo saabu wanni min mo haaldaraji ɗiɗo addani kam ɗo sa ari ɗo mi haalane sa arani kadi mi aran mi haalanma cabangal accano to gaccanɗa cabangal mam accan noon kono jimmi ko yiya siw mboɗoya siw oɗo ara hayti yarde henni oɗo ata hande hayti yarde mo wona ɗum won l' essentiel o ko yiɗi fof noon won accanam ɗum to gaccan caabi mam accan ɗon kono ɗum ɗo sa oppani ɗum Oumar ko mino e ma sowi ka naafi jemi mina rendinta kam e Allah haɗɗo jemi doucement haɗɗo mi duusete haɗɗo force mi duusete yakal si eyi ko woni Oumar nini ha holden e nder laaɓa kam an to joomi kam min alam jimi sona an
ma sayi min jidda afena mina magade ha toon cagma ɓowlundi yeeso ma o wone ɓernde ma ko rek jimi andi ni ha holnder ma ana woni des ana law cikkuɗa e mino sowona fijir dewgal a sohlirani kam ɗum ɗon ko biɗom noon ko ɗum woti tu te trompes oui tu te trompes funtu hoore ma sun gondogal o sino mboɗo yinno ɗum sa sohli kam nodda kam appel mi ara somi wonno mbiɗa haalanma haala dewgal an ɗum ɗon ana haalta ɗum ko fijir tan jiɗɗa yam sa sikki noon min kam ɓewɗen a funti hoore ma heɗam haalanma heɗam haalanma mine ma ko duuɓi ɗen gonɗi mi anda ça ça y me réussit mon par hasard c'est la famille sinon à cause de comme parents jen ɗiɗon min natemo mais wadde pamma parde makko ko mbima wona ya muñanam d'ici ɗo e 2 mois mi essaye tout pour l'instant to min gonɗo ga komin haɓɓe ga Omar muñanam ha wonde mi seeram mi resma mi seeram mi resmake an aɗa andi kam mbiɗa ka nawlirte walla aɗa yiɗi humonma mbaɗma deuxiéme daram gildo ma lesam so bonnandema min e deuxiéme fois waɗi kasi e waɗi kasi an kandimmami koye premiére femme donc na accuholma premiére temps d'ici ɗo e 2 mois seeram hokkamo dande mo ko yaha Omar 2 mois heewi de dokkumam 2 semaines 2 semaines dokkumami a seerana Aïcha min mami pardiri 2 semaines d' accord ala probléme 2 semaines seni ɗum tum taw si atan min kay an jimi wona funto hoore ma fontano waram gongo tan kalama ɗum tagi ma hannde ɓollide yeeso maɗa comme ça ɗiɗo tagi ɗum tan aɗa wawi welte mom seeɗa yeeso ma o kay andi ala ko mbadduma mo ala ko mbaddami makko ko nayejo gasnuɗo galle min ɗum wona haajam tawi ko gasnude golle walla gasnade golle min ɗum mi lijjitani ɗum min ko hoyam lijjimi ok d' accord bonɗo muñanam o nani heewa ok tilli junggo ma ngo aɗamni accam mosnam seeɗa keydi aussi ewa joni 1 semaine watti ɗum 1 semaine ha mbaɗa ko bon mosanma inchallah mo mosan ah bon 1 semaine mawti jalde wayno moserande ma jar ha nder yon ala probléme ɗum tan rendinta en ok a saɗi a hiiri Be, yo pugo. Minuit 20. ɗon hanga ma uji dine To ngana ha joni minuit 20. minuit 20 ko hiiri mariage ɗum ɗo yaha même pas gassin An goppa kam ɗo min goto e suudu ndu mbiya kam mariage nan ɗo an mariage wala an hoto mariage an ka invitade e mariage he absente ñaji dene kefa ni ya mbiya ɗum hoto jangga an gonge ma an kini tan gaccitiɗa an heure belɗo mo jahata heure belɗo mo gartata on dire ko min a resani kam sikki hande yiɗa walde jam quoi cikku hande yiɗa walde jam wona kam faɗan yiɗa jam
aɗa dawji ko ɗiɗo yerude wona haydara wona ndiyam wona hira to ala ko mbowmima yo Allah ñaaw yo Allah ñaaw eyi Allah ñaaw woni ɗum bule sa renaki faade ɗo ala ndiyam mo batti seerde ma ɗuma ka anda ɗum jinmi mi fofto par ce que min mi maayi an ɓiɗɗo goɗɗo ñande fof ka jattude kala jamma ka jattu so wimama ni mbiya kam mariage so wimama ni mbiya kam sehilabam so wimama ni liggey ina wawa warden gulay walla wawa mbiya kam aɗa wawi was warden gulay walla wawa andu koɗa wadde abbum to joni a ɓoftoyta madame ma hirani mi heeri non ftede her suba inchallah tagi few haal ala jamma haalde ñalawma tan ɗum ɗo defuma oplam ñip lampo ka naafigi de mina wayraga hoore ma ma golli seeɗa ɗumsakoɗannotamama billahi ke kadi waɗ ɗum tawmaɗan aɗa wawi joni tamma kadi kiirat ananta narduway Papa? Ada Zeli? Ada Zeli? Papa? Marga dokter ko sofe no formawan. Tahu dokter Yuma. Gijam ya marga? Kol feeram ko bonni hol may gora koy ngo minana what gijam bida ngora subhanallah samba dembo ko mo gijam ndewda Kuram. Wala ko jogi be sona surde. Kono mi wino mo tan cahi mbiɗa ala muɗe. Sai mi noddima koye mi hani. Mi haalnino ɗum gila hanki seeɗa. Mi wino dogdu e ŋañade tekkere yaade tan. Ɗum hannde holto kalami ɗum e nder ɗum. So kala to ngoyɗa mboɗo foti ɗum ƴusti. Sabu kala to wiye Oumar e wiye Ridwan kala to wiye Ridwan wiye Oumar kono min de mi ande hoore. Alaa ko juulnoɗa yettata. Mberɗa ɗo ko fof mi yimi kadi ko nanɗa ko ɗum tan wonti ko enen ndenndi jam e jamolol fof en ndendani en keɓorani rendude min an aɗa anduno oɗo ñalawma ma yetto
Umar no foti min mbere muñanma no foti mbere leli ɗo en mbere way jamma e ñalom suba heki hiide an sababuni ma Umar a resi kam gadduɗa kam e oɗo galle kono ko wiya e dewgal ko an e meeɗa ɗum wadde jiɗanɗa ko waɗande wonɓe mbedde aɗa yoɓa ɗumen haalisaji aɗa waɗana ɗumen goppa debbo ma kañum goto ene woni e suudu ko mbaɗoyta mbedde ko sa ari ɗum tottuma ɗum ha timma Umar ko mbaɗoyta mbedde ko aɗa yaha aɗa ñaagoyo aɗa yeloyo etta haalisaji ma aɗa waɗa e haram sa ari ɗo en ko dagi ko mi waɗanma ɗum par ce que ala ko ala an ala min mbimami ko min ko gañ ko kasidanmami hooram sibi ko ɗum itti kam galle babam addi kam ɗo en mi muñi Umar haɓi natti wawde muñji Umar ƴeewam no holno mbaymi Umar ƴeewam tan so tawi ko defde weele mi definima so tawi ko yiliyade dépense mi naati mi yilinmama dépense Umar so tawi ko jaleɗe mbiɗa wettanma yeesam ngo mbiɗa fijanma mbiɗa jalanma Umar hol jobdini jogota kam so wona ni aɗa yaha gonoya ladde ma ha heure belɗo mo garta heure mo welma kañum jartata heure belɗo mo gartata Umar mi winomo haqqe diwata ladat hande noon haqqe o ari ha yettima min gondam ɗiɗo juppi wontar ko jiyam pasɗam ene yuppe dow ma sibi min ala façon bojji mbeɗa mi woyani ala façon muuseki nde mi muusaka ala façon metti momi mettano ko Umar hande noon ƴettu mi winoma tan ko tongude fof ma arte teppere jomum hay sehil ma haali ɗum andu noon ndeɗon teppere arte e maɗa mi winoma cahen mbiɗa muɗen hande a muɗi jordi an e hoore ma min nan mo wona gorko ko min mi waldata e mum e suudu yoni tan metti aɗa yaha gona e ladde ma ha tampa garta ko heddi ko galle babam jahanmi non min on mbawa kam jaggude par ce que an a anda ko woni jiɗede an a anda ko woni teddinede an kala façon teddugal mi teddinima kala façon yidde mi yiɗimama ko ni fayta kam ndiɗon jobdi jaɓata kam a yoɓi kam noon jobdiyama artema kono heɗanmaɓe haalande ko ɓooyo yaade ɓooyo yiide ɓooyo yaade ɓooyo ayo hadde wonko yimɓe poti woƴƴede ko wona kam o woni ko hakkude wuurɓe mayi wona ko worɓe rewɓe wonɓe beddaji ɓe ɓurnima ha gorago makko yeehi yo ruttiti toon ha gorago makko arto tawa kam galle babam sibo min mi wonata ɗo en gorko mo ganduɗa hoore ma piƴƴo dewɗo wonɗo hoore mum ha rafi ummi to ariyane muɗum on min mi yaha mbiɗa dogga e mum mbiɗa safroye ɗum ɗum ɗon ko mayde wonanata kam kono wona mbimami e aduna gandun so hanki wonno hande wonani wayata so hanki wonno hande mi firta sibo ko hanki ko o itti kam ko galle babam soɓe andina kadi ko ɗamɗo guuram mi natata hen ɗum ittata kam galle babam min ñamde e yarde ittani kam galle babam sinno ko ñamde e yarde tan goppi ɗum galle babam kono joɗoɓe haalani sinno joɗoɓe sababuni ma so wonano sababuni ma mi joɗota kadi ɗum ɗo koye adana tan wawi wiyede nde wonno nuraɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o wi debbo so tawi gorko makko ñawi ha ɓandu wiɗwiɗti wordi o jooɗima omo ɓuuco omo laaƴo o nefani hakke makko joom galle makko timma kono kanko gorko o yo andu gueɗal debbo o koye dow hoore makko woni aɗa jogui makko gueɗal omo jogui nde wonno dewgal ala daldal ko wina ko weeli wiyetade min sae hande o wiɗi ɗum musiko nana ɗum mi tini ɗum ko ɓooyi kono mi ronko andude holno kuccittiran men waɗe haalande ngam anje guinoɓe haalande mo cuutuɗa wiya ko min bonni suudu min gana ko min jabri Allah sa yarini ko gaccam min wona gacce makko so wiyete gartoye ko tedde min fini gartoye saabu Allah ñagori ma gumora ɗum saba ko ɓuuri famɗude hay dalal galengal
holle mo ko duude sam a wolliri non kagido yeso e caggal sabi ni tan neddo way wala ko ni tan neddo way wala ndanya ha bone ko gido ma ha taw ndanya jam gido ma ha taw ngandata non gido ma e gañuma wala nan jakkali hande o dañi cadel ar wawno yaade waxtaan kon an a wadani min e debbo makko wonki mum bubbuji mi defi yaade mi accam kon a watti tan e lawol hede joni nak haala ala kala ko non